Sinthiou Moussa, Sinthiou Mbaylaji, Gurel Kaba, de gure tati fof tawete ko e nder commune mo Kusan falde Goudiri. De gure non hande o ine gondi e caɗele limtinde ko ɗum saabi kuccondiral mabɓe e jandiyankoɓe ngam hollude mette mabɓe. Sinthiou Moussa, Sinthiou Mbaylaji, Gurel Kaba to banggue lawol amin jogui ɗeɗon caɗele no fewi ɗo e Goudiri ko woɗɗi fof ko 4 km feccere kono so toɓi hankadi a wawa yaade ɗo sirte to cangol jaggi ndiyam ndewoyta ko godron ɗo e godron ko 5 kg godron Goudiri 8 kg ene woɗɗi ha ɓurti to ndiyam ne en tout cas min ngala ndiyam ko caɗele no fewi koye boyli he gurtede ɗe pop hay wote ne ala ndiyam normal boyliɗi ene kora so safama seeɗa taw ɗo hoori kadi ne réseau min ngala ɗum e nam hande saɗa yiiɗi haalde téléphone normal ko ma ngabba dow hôpital min jogui ko case de santé mais liggey makko wulani min jiiɗi o watte poste de santé. Ɗe caɗele noon battini no fewi e gonka ono ko ha tengti to banggue cellal ɓesguji ɗi. Minen noon koye tampere min goni so neɗɗo maɗa refi heeɓi ɗum saɗa yiiɗi noddede a heɓetake sana ngabbu dow eyyi ndiyam hande sukaɓe amen fof corfi kala nde ɓe jeehi hôpital wiyete ko ƴogol waɗiɓe noon deɓureɗo amen so garwi ɗo nde min jottoyto Goudiri tawa wat mbarodi mum ɓeydimo huccude dow somin jottima tan docteur eɓe Goudiri mbiya min Tamba. Ka gonka noon ko guuraka ko juuti e ɗe gure ko ɗum saabi aɓe mbaɗa erago e hoorejo leydi ndi. Macky Sall guila naɗɗa laamu haadema kasat wi hande kala nde woote ari Sinthiou Moussa foof ha Gurel Kaba ha Mbaylaji fo wotanta ko an kala nde carte jalti wiyete ko an gañi ɗum foti darde min hankkadi mbatta men hakkille balla min lawol ko bonne roso ala ndiyam ala ɗo joni hayso won ngarwu ɗo jamma so tawi ko ndungu tangol ngol ne heewi ndiyam ko caɗele ƴettade min Goudiri. Ngal kuccodiral e jandiyankoɓe noon ko fuɗɗode tan e nde haare saabu e wiide mabɓe ɗo e sumgoji garoji ɗi so tawi caɗele ɗe cafraka hay so tawi noon koɓe faydanoɓe e jullaje kamɓene maɓe dimbin koye.